lekki tan hade ko pour safara ko safararaade sa tawi jeere aɗa wawi sodde kono lekki fof mbaɗirteki goɗɗum ko wona safara sa soodi jeere ala ko nafata par ce que ɗen ko ma jahana hoorema ɗe mbaɗi ko waktu ɓe jahata mbaɗi koko nawata mbaɗi ko banggue ardete mbaɗi koɗo yahata e lewru mbaɗi hol ñalani wadde ɗen kam sa soodiri jeere aɗa andi kam a heɓrani e yitude mo coɗa kono anda deki itta e anda deki itta a anda beela ittowo nawino ko fonno nawede ko yente ko beela welnima lekki no neɗɗo way ni noon welnorte seydi Diop wanama ala ha neɗɗo heɓa ma hunde eyyi lekki a yettat ɗum jeena ɗum ha tottuma ko jiɗɗa ko so tawi joni jeere tan potta toon anda jikkum e ɗum tardini hande ko heewi gande ɗe ɗe kalten ɗe mbusani ɗe dirtani koɗo wonno ko yimɓeɓe mbakli natti mbaɗonam joni wona ɗo tan wona e oto muddaɗo andaɗo leɗɗe ɗe goni ko ɗo tan fottata e majje jeere ɗon ko probléme